bandiraɓe yeɓiyankoɓe ayaw habride Pindi TV tawateɓe nder e bowal leydi kala on calminama gote mon kala ɗo wawi wonde sikki ala eɗen ɗo hande technopole ene wayno noon ko soho kecco bobo joom jamanu mo ganduɗa kala ko fulɓeɓe kala keftitini ganduɗa mbawko makko saabi hande Pindi TV yillomo nde won noon kala ko nafaton kala ko wawi addude ɓuural e ɓamtare e mon woni sababu ummugol amen woni sababu kadi ganduɗa darde amen ñande kala Ceerno Alassane Ba ko mo ganduɗa ko mo Allah lubri hande mo tawe ɗo e Pikine e technopole saabi hande nafoore nde wonata ganduɗa ko hubtidinde wona ganduɗa ko ɓiɓɓe fulɓe kala walla ko leñol ngol kala walla mbiyenna ko Sénégal kala e kuuɓal wawi ɗum naftorade bandiraɓe julɓe bandiraɓe fulɓe bandiraɓe Sénégal e dennagal yeɓiyankoɓe Pindi TV mbeɗa salmina on e ñagade jomiraɗo subhanahu wa ta'ala kala ko haalaɗo ko ina nafa nde o rokkata en naftorade kala ko haalaɗo ko wona ina nafa nde jomiraɗo subhanahu wa ta'ala waylante en wattan en kina nafa nde wonno ko nafoode woni hen fandare meɗen e wiide yimɓeɓe ina jarlo ina jaafo e oɗo mawlidin nabi dennagal ko duwa hen e moƴƴere jomiraɗo subhanahu wa ta'ala jaabono en Allah hokke en tawede hono ɗiɗo mawlidaji kewɗi taw enen ɓeydi e kala fannu moƴƴere en gustaki hada assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ko noon tigui musidɓe fulɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV nde wonnon ko konguɗe ciggaɗi ciwaɗi gummiɗi tigui e nder gaydi sellude saabi on nani ngoɗo salminago diine salminago l'islam salminago ganduɗa woppani hay goto kono kadi ko salminago duwaw nde wonnon ko ceerno tigui salmini sikki ala goƴaji ɗi ne kewi Ceerno Alassane sikki ala wonde kadi yimɓeɓe ne tampi no fewi holɓe garata gadda haaju ma taw ganduɗa garduɗa ko ƴewgal woni hen jiima mbasa andude holko woni safaru ma jee oɗo probléme taw ganda solution holto wawi hedde alhamdoulillahi nde wonno gandal wona hunde membetede kadi gandal wona hunde lugretede kadi gandal wona tan neɗɗo goto jeeyi ɗum jeeyi gandal ko jangguɗo jeeyi gandal ko jaɓɗo janggude jeeyi gandal ko bittuɗo ɗum ha heeɓi ɗum jeeyi gandal ko kumbitiɗo ɗum nde wonno Ceerno Alassane ko suka nde wiyawi janggude jab janggude nde wittude yontinde kadi min jaaɓi ɗum wittude nde wonno ƴewgal min janggu ɗum min mbawi ɗum so wonano hulde waso mbeɗa jogui cuusal darade hande wiyeɗo kala mo ndendumi génération to banggal ƴewgal a daɗanimi hen eyyi so tawi a limi goɗɗo woni a wi ɗum goho mbiya ham ɗiɗi sa wiyani ko goho tan mbiyata ko ɗiɗi wadde ƴewgal hay so tawi hande mawɓe men ina jogui no gandirtuno sukaɓe so tawi kellifama walla kellifaka so tawi hande en dañin ɗo sukaɓe ɗiɗo mi waɗat ko ganduɗa ɗum ɗo andinta neɗɗo o andintunoɓe oɗo hellifama ina jogui gandal ngal ɓe joguino ɓe gandat oɗo beele o hellifama walla o hellifaka wadde ƴewgal so tawi ari neɗɗo o wima ya ƴewan ɗum ina jogui ko wiyete tabiya ina jogui ko wiyete nujum ina jogui ko wiyete mana gueɗe goɗɗe e joni noon so tawi a ƴetti mana tabiya fira ko jikku aɗa ara e neɗɗo wima tabiya jawodira tabiya e nujum ene jogui ko wiyete haal woni gonka neɗɗo o e so tawi neɗɗo o ari wima ƴewanam tan ɗon ko duuɓi makko ƴettata e inde makko e sohlani inde yummakko sohlani inde hay hunde e ɗum ko ɗo e nder leydi ndi walla caggal leydi ndi yeɓoɓe ne gandi mi ƴewante ha kaljita nde puɗɗa yobde foti mbiɗa anduma walla mi andama foti ka garɗo em walla arani noddanimi téléphone e ko kalani ko noon mi haaldani ha weela par ce que ƴewgal mi wawa ɗum e kala momeɗa ƴewana mami ƴewanma ha kaljita nde puɗɗa yobde ina jogui hen yimɓe ƴewanaɓe jiyaɓe ha ɓerde mabɓe ɓuuɓa kono a wontaɓe nantude sowona ɓe dañoyma haaju wadde so tawi sa yi mbeɗa waɗa hande kala mo ƴewanmi ma ƴewanma ha kaljita nde puɗɗa yobde wadde koto darade to tiiɗi eyyi ɓaggaɗimi ɗo tiiɗi kadi mi meeɗa ƴewande neɗɗo ha wi mi yani ɗum suwa taw dañde ɗum ɗon puɗɗimi liggade inde Allah puɗɗimi nadde hen ko 2011 nden mboɗo ɓuuri wonde suka mbeɗa woni keheydi galle Cheikh Amadou Nene Ba mbiɗa hawdi leegal ne wiye Modorno ko ɗon puɗɗimi wittude gandal asrar ko noon tigui guerte guirtete kono gawno mo yiiɗi laamu yo ɗon tiiɗe kono kadi mo yiiɗi bewre yo taw kewdi mo yiiɗi gandal yo jab tigui wittude saabu wawa fadde duuɓi sikki ala musidɓe fulɓe on nani tigui kaɗo haala nde ganduɗa kadi tigui ko haala gandal ko haala tigui wittaka ko hunde nde ganduɗa neɗɗo so wawi ɗum tigui o hollitata no fotiri walla ɓe mbasen wiide wona wasu kono ko hollidde mbawa ko mum tigui rigui donc noon Allah so hokkimo nema gandal hollu tigui yimɓe hokkimo nema gandal sikki ala Ceerno Alassane ina waɗi duwaw holko wiyete duwaw e hol fannuje holno mbawɗa famminirde yimɓe holko woni duwaw hol duwaw kadi neɗɗo arema wiye duwonomi
holno nduwnirtoɗamo walla holno duwaw o nabbirta par ce que waɗi ko escalier ji yimɓe fof ne gandi donc nak ko jabanaɗo kaari ko jabanaɗo duwaw gartina hen yimɓe seeɗa eyi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallama kanko jangguini en ko kanko woni référence men enen fof kala biyo ko julɗo ko nelaɗo woni référence ma kanko o jangguini en o wi en addu'a u silahul mu'min o wi ko du'a o woni joguitade julɗo wadde julɗo aɗa foti teddinde du'a o par ce que won hadis goɗɗo garɗo wi addu'a u huwal ibada du'a o kañum woni dewal Allah wadde neɗɗo kala to gonɗa tan teddin du'a o kadi ina jogui ino duworte neɗɗo so tawi aɗa duwono hoorema ina jogui no duwortoɗa eyyi ene bertirta juuɗe ma duwotoɗo tigui so tawi a andi ko janggudo e defte muɗum e wirtoji muɗum so tawi a yeehi e anduɓe du'a o so tawi aɗa duwo peɗeli ma ɗiɗi tokos ɗi poti ko fodde eyyi so tawi ina jogui fannu mo ganduɗa ko ni duwortoɗa ina jogui hen fannuji ɗi ganduɗa saɗa duwo a hoynoto dow ina jogui hen fannuji ɗi ganduɗa saɗa duwo a arat kuccita e ko e juuɗe ma he ina jogui aɗa yiya hewɓe duwo mbaɗani ala so tawi aɗa duwo kadi duwa o so tawi duwa o a duwima duwa o yahata to Allah direct ina jogui hadara biyeteɗo malakut toon ko malaikaji goni toon ina jogui hadaratu nasud woni hadara mo ganduɗen ɗo yimɓeɓe goni ɗo woni nasud ina jogui sa ƴeewi annabi sallah alih sallam so tawi jomiraɗo subhanahu wa taala nin jippintonomi qur'ana ko jibril alayhi salam ko hen ko ɗon o rewnanno ayaji qur'ana walla wahyu yettina annabi sallah alih sallam en jogui noon goɗɗum ko wiyete hadisul qudsiyu ɗum ɗon ko hakkude Allah tan e annabi eyyi jiyaɗo Allah o noon ina jogui to tolnotoɗa wonat tan ko hakkude ma e Allah direct joni joni nana bandiraɓe seeɗen ɓe mbiya neɗɗo a wawa uddidde neɗɗo taw udditaki ala so tawi ka ceerno golliro inde Allah gudditoɗa koye Allah so tawi an a udditima e Allah mbatta uddidde jiyaɓe Allah ɓe e haajuji mumen annabi sallllahu alayhi wa sallam kanko jomiraɗo subhanahu wa taala ɓurno yidde e dow leydi kala ko Allah tagno ko nelaɗo ɓuuri te ƴeew nelaɗo jooɗotono jamma ha weeta ronka daña ko ñaami nelaɗo hoorano ha nangue muta ronka daña ko taƴiri wadde kono ala ɓurɗomo e Allah ala daɗɗomo e Allah wadde duwa o so duwama tan ina jogui to ɗum rewata malaikaji joni menen nangata duwa o nawa ɗum to jomiraɗo subhanahu wa taala soɓe jettini duwa o to jomiraɗo subhanahu wa taala o ƴeewa duwa o duwi ɗum beele Moussa ko neɗɗo nanɗo haalam ka neɗɗo ɗoftiɗomi walla Moussa ko nananɗomi omo laaɓi omo laɓɓini ko waɗata ko omo nundi e ko waɗata ko omo gonɗi ko waɗata ko o waɗa hen kache o wiya malaika joguiɗo arsigaji o duwa mo duwi o so tawi ko kanko sohli ɗum mi jaaɓi so tawi ko goɗɗo downi ɗum mi jaaɓi e onon saaha so tawi won goɗɗo mo gollodirtunoɗa o nodduma téléphone ima haaja mo humtima wadde addani haajo humtade ko an mo ari o an mo jogui yakar o an mo jogui jikko o an e gonka ma e nunɗal ma e moƴƴere ma e dewal ma Allah ko ɗum rokkanma onon garat ko ɗum rokkanma onon garat wadde duwa o yahata to Allah direct so tawi gonga sa do mbiyata ko ya rabbi in jogui noon wasilaji ɗum tawi qur'an ya Allah jumla subhanahu wa ta'ala haali qur'ana o ya ayyuhalladhina amanu wabtaghu ilayhi alwasila hunde fof no jiiɗa waɗi ko wasila laabude jokkoɗa e on ɗon wasila ɗum ɗon wawata nawrema ha jettoɗa jomiraɗo subhanahu wa taala foti ko haaju joguiɗa walla ko haaju janano joguiɗa e on ɗon saaha haaju o wawa fewde hada assalamu aleykum ko noon tigui bandiraɓe nani nde won noon duwaw ne waɗi fannuji ɗin fannuji kala o siffima ɗumen te laaɓi e koye mon hankkadi ne wadde gande on duwaw kanko so duwima Allah ne jaabo sikki ala musidɓe tedduɓe eɗen keewi haalde nde won noon ene wiye fannu mo ganduɗa ko yaajede walla udditare neɗɗo mo ganduɗa Thierno Alassane heewi hande tampoɓe warñoɓe e donki hebde jencude ɗeɗon golle heewi ganduɗa ko yahoɓe ha ɗama muye ara heddo hankkadi ne foti yettade ɗon ɗo ɓe wiyete yakare mumen tasa ɓeɗon e banggue udditare o oɗon fannu hewɓe ganduɗa kalinoma kono an a kalti donc oɗon fannu kalinoɓe ɓe kaltata donc yo yebbi wod ko bandiraɓe paami eyyi machallah min dañi hen kawuji kewɗi neɗɗo no nodduma wima kala ko ɗaminimi mi ronkat ɗum hebde eyyi ko ɓuuri hen hewde ina saabo ɗum wasde labde eyyi so tawi noon ko banggal ɗanndugal aɗa wonɗo e nder leydi ndi ha Allah fuɗɗo udditama gueɗe ma puɗɗo pewde hankkadi jiiya hoorema jiiɗa yaade Europe walla jiiɗa yaade banggue goɗɗo hankkadi a fuɗɗima yitade dañal ma taw an hoodere ma a wona neɗɗo poɗɗo yaltude par ce que koode ina jogui hen yimɓe yimɓe ɓe ganduɗa ɓen koode mabɓe ko mabɓe jalta tan ɓe daña soɓe goni ɗo e nder leydi ndi yaltudeɓe sah ko caɗele kono kalde ɓe jalti tan ɓe dañat saabu kamɓe koɓe yimɓe fotɓe yaltude eyyi ɗum ɗon so en jogui hen yimɓe ɓe ganduɗa labbuɗo ɓe gona yahoɓe ɓe gara ɓe goni voyageur
aɗa yaha aɗa soro bagage aɗa yeeyi ɗum sénégal kono a jooɗaki sénégal a jooɗaki to gonɗa to a somoyto to jeeyaɗo sa gayni jaaha en jogui hen yimɓe kamɓe dañal mabɓe ko toon ko on banggue yaari en jogui hen yimɓe kamɓe ko maɓe jooɗo tan maɓe jooɗo e nder leydi ndi nde mbawa dañde koɓe jiiɗi ko nde wonno neɗɗo ko tabiya ko kalɗen nani ko neɗɗo ko jikku e gonka jikku o e gonka kano ina wona sababu leydi ndi gonɗa ni aɗa jikko jikku leydi ndi eyyi ɗum tagui jomiraɗo subhanahu wa taala on wiye wa minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra koye leydi ndi tagmi on ko hen duttitoɗon ko hen jaltintum on lawol gongol wadde so tawi neɗɗo o taga koye leydi tan aɗa foti andude oɗo hol longal ngal poɗɗa loddema so tawi ko longal ɗannotoɗo jahowo walla ko longal neɗɗo tan ñiɓɗo walla ko longal jahowo ina arta so tawi ko neɗɗo mo ganduɗa ko ɗamintoɗo kala ko ɗamini firto ɗeɗo gueɗe ina jeeya eko sabato ɗum wadde so tawi neɗɗo o ari labudda duttoɗa ko wiyete ƴewgal ƴewanama gueɗe makko ha ganda kanko poɗɗo joɗade ko poɗɗo joɗade mi meeɗi jotodirde e waji goto ko jimowo guila mbiɗa woni Mauritanie o arayam o wi kam kala ko liggimi bonat kala ko dañmi bonat hay mi resi mi ronki hay jogade dim suudam o yi haw sewdi tere haw jogori yeede ceere o Allah waɗi min jindiri nde ƴewnomomi taw kanko ko jimowo ko rab o waɗata mbimam labudda goppa jimrini battandi so tawi a woppi jimrini battandi ko ɗum hanma dañde o wi kam mbeɗa daña hen mbeɗa kala nde mbanmi hen fijirde mbeɗa ñama hen mbimam sa woppi ma Allah newnane golle ɗe ganduɗa ma wuuri hen ma wuuri hen joom suudu ma wuuri hen jinnaɓe ma o nananimi ngol konngol o woppi ɗon e lebbi seeɗa ko neɗɗo liggotoɗo e gueɗe courant ɗon e lebbi seeɗa Allah newnanimo golle hawo noma hen directeur wadde ɗum ɗon so addantuma wi neɗɗo woppu ɗum mbaɗa ɗum ko ina jogui to tugnoɗa sa felti wi neɗɗo woppu wat o woppi o waɗi ɗum ɗo o ronki hen jiiɗi hoore makko tan firti an kalduɗa ko belade fittanuma wadde saɗa haala toujours haala ɗum gandal kala ka alna gandal kadi mbiya a alana ɗum gandal poftina neɗɗo o wasa jogade ma jikke yakare ara e ma ko sohli ko eko sikke ma ko eko soyne ma ko wasa sawri ɗum ma machallah ko noon tigi laaɓi cer ɗum noon firti nundal so tawi neɗɗo wawa tan yo hokku jeyɓe nde wonnoon kanko tigi ko jeyɗo saabu o holliti hen fannuji ɗi kala walla mbiyen domaine aji ɗi kala o yaare majji nde wonnoon ndeɗo warñegue wawa wonde par hasard warñegue nde ganduɗa ɗeɗo baade tigi toɓoje yeeso makko ko neɗɗo tigi ganduɗo jamma mo yimɓe gandi foof on jamma ne andi ɗum kono kadi gowɗo jamma foof on yimɓe ne gandi ɗum ceerno Alassane holko kalda e halwa eyyi halwa ko dande nde ko dande arab eyyi arabe mbi halwa firata ko yewde eyyi jolfuɓe mbi ɗum weet eyyi yewde noon yewande Allah eyyi kadi halwa aɗa wawi yaade ha ladde nde ganduɗa ala dille yimɓeɓe kewan tan koyɗe sa ƴeewi suufiyankoɓe men nden ko sono jiilo Allah natat halwa wona firani noon naata e nder cuuɗi ala jahata ko ha nder ladde ɓe jooɗo to nokku jewɗo dundu sukkundu ɓe naata toon eɓe ndewa toon Allah eɓe ndewa toon Allah eɓe ndewa toon Allah haaɓe keeɓa koɓe jiiɗi ko eyyi joni nana neɗɗo mbiya wiye kaari naati halwa tan wiye kaari no susireedu ala so tawi neɗɗo kala nde nanɗa neɗɗo o naati halwa hangama walla maayi o yewanani Allah saabu Allah o ɓuuri yidde ko neɗɗo jewnomo toujours saɗa rewa Allah saɗa wirde saɗa waɗa lazim saɗa waɗa wadifa toujours joɗɗa to yeewi ɗum ɗon ko halwa heddoron e jogui halwaji to banggal asrar ina woodi gudduɗa nder suudu halwa mo ganduɗa yadata ko e korka en jogui halwa mo ganduɗa ko balɗe 4 en jogui halwa mo ganduɗa ko balɗe 7 en jogui halwa mo ganduɗa ko balɗe 3 so tawi noon a naati halwa aɗa wirde inde jinne foof ina jogui ñalawma mo poɗɗa ɗum noddude jinne mo poɗɗa noddude samedi mbiyama force yo ar dimanche so ari dimanche o warete walla o hanƴidma walla woto ko bonne ma eyyi so tawi noon ɗum labudda ganda laabi ɗi ina waɗi laabi so tawi haɗema wirdude tamin haɗema wirdude a nadde halwa ina jogui ko wiyete zajru so tawi aɗa uddita halwa ina jogui waktu natteɗo koto mutal nangue so tawi ko balɗe 3 walla balɗe 4 walla kala waktu balɗe ɗe mbawɗa ɗum e nadde halwa toujours saɗa naata natirta ko mutal nangue ganniɗa hoorde janggo ganniɗa halwa o saɗa yalta jaltata ko caggal nde julɗa salatu ayi natirɗa ko mutal nangue jaltuɗa ko puɗal nangue wadde halwa ene jogui laabi ene jogui hen yimɓe noon ɓe ganda ɓe cikkata halwa ko waktu mo beeleɗa natata waktu mo beeleɗa jaltata ene jogui waktuji muɗum so tawi noon ko inde Allah ko wayno latif walla ko wayno fattahu walla ko wayno razzaqu walla ko wayno istighfar foof ina natire halwa joni noon so tawi ko inde Allah lamde ƴettuɗa natirɗa halwa an naatawo halwa o aɗa woni neɗɗo laaɓɗo aɗa woni neɗɗo timmuɗo aɗa woni neɗɗo timmiɗo ko jomiraɗo subhanahu wa taala waɗi ko haɗema yaltude halwa o
andintuma haajo feewi ina jogii waktuuji ɗi birdata ina jogii waktuuji ɗi ngannduɗaa a foftoto ɗin waktuuji aɗa anoto eeyi kadi halwa kala ka aɗa jangtoton goɗɗum ko wona inde Allah ko salatul fatihi wonata walla janngude qur'ana ko kala ko mbawɗa haysino ko fatiha ɓolo joni noon haade ma yaltu ina jogii waktuuji ngannduɗaa ɗon jamirtoɗa ko yaɗɗano ko addantuma yamirire yaɗɗano beele ko natɗa ko Allah na andinma no holluma gueɗe ɗe e koyɗi andinma halwa o feewi ko jiɗɗa ko a heeɓi walla a heɓani kono haysino ko jiɗɗa ko a heeɓi ɗum gila halwa timma labudde halwa timma so tawi halwa a naati halwa o ko jiɗɗa ko a heeɓi ɗum gila halwa o timmani so tawi a yalti tan a dañat caɗele walla caɗele peeña e ɓesgu ma a faami ɗum noon waɗi so tawi kadi neɗɗo kala neɗɗo naata halwa aɗa wirda ya rahman firi ko ya yurmede taw an ka neɗɗo gulɗo a yiyata haysa natani halwa aɗa zikra inde Allah nde ngannduɗa ko ya rahman ya yurmede taw an a ala yurmede a yiyata résultat o aɗa liggono ɗum goɗɗo taw an ka neɗɗo gulɗo a yiyata résultat o wadde inde Allah nde birdata nde nden foti poɗɗa jikkade ko hono ko inde nde sifori ko ene inde nde wayni an ko ndiɗon mbaɗi poɗɗa hollirde eyyi so tawi noon birdata ko ismu jalal eyyi ɗum haysino ka neɗɗo ɓuuɓɗo gonɗoɗa so yi ha ismu o naati e ma gonta ko neɗɗo gulɗo comme ahmum saqakun hala'un yasun ɗeɗo inde so tawi aɗa zikra ɗe won anduɓe mbi neɗɗo juɗɗo balle mo neɗɗo daɓɓiɗo balle Allah so kala no jiiɗa neɗɗo no wirde ɗum firata ko neɗɗo daɓɓiɗo balle woni ahmum saqun hala'un yasun woni Allahu Muhammad Jibril e kalanɗen koye halwa machallah ko ɗiɗo sifaji min joguino komin kaali hen alhamdulillah noon tigi laaɓi cer nde won noon bandiraɓe paami holko woni halwa holko woni uddidade e joomum holko woni uddade ndeɗon e holno foti uddirade e holno tagi foti duworede sikki ala ɗon tigi famama to hande en kaali Allah tagi gueɗe tagi ɗe ganduɗa o tagat ɗum ko tagore woni basal e ñaw e musiba en kaali basal e ñaw kadi ko ganduɗa gueɗel hay ngel ganduɗa hay goto wara e ɗum saabu ñabbuli nene mbeya ɗi mbay comme no keneli ñabbuli nen mbeya taw ko jomum joɗanima koto sukki ɗi ganduɗa jomum yaha partout hôpital uji waɗa radio ji waɗa kala e gueɗe hokke kala e podde kono ronka tigui yo heptu hoore mum no hannirta ni taw ko dogannoɗo koyɗe mum taw ko mbaɗaɗo yakar hande haaɓen leeli ɓeɗo e nder cuuɗi cafrirɗe ɗeɗo e nder galleji mumen liggueyaji moni holto mbawɗa apport walla mbiyen hol mbawka e oɗon fannu ñabbuli ganduɗa jomum jeehi partout e hol exemple uji joguiɗa eyyi neɗɗo rafiji seremɓe wona rafiji doctoreɓe rafiji doctoreɓe wona rafiji seremɓe moni foof ina jogui ko Allah rokki ɗum eyyi a meeɗa nande neɗɗo jottodiri e ceerno safram o maayi kono subaka Allah mo pinɗa foof sa yeehi hôpital ma taw tan yimɓe ɗe maayi hôpital ma taw tan mayɓe wadde inde Allah ko waɗata ko wawi feññinde ko eko wawi hollude neɗɗo o ko wadde machine mo tubako fewni walla ko neɗɗo fewniri junggo mum wawa andinde ɗum neɗɗo nde wonno neɗɗo so tawi a yeehi hôpital ɓe ƴeewi ema rafi kamɓe ko hunde wonde ema nde ganduɗa ene dilla ema ene jogui hen yimɓe aɗa jooɗo ha ɓooya wayno kowoje jahata e ɓandu ma walla wayno ñuuƴi naata e ɓandu ma ni wadde ɗiɗon rafiji so tawi nani ema sa yeehi to docteur a waɗi radio walla a waɗi ko mbaɗa wonde foof a yiyata ɓe jiyatama wadde ɗum ɗon ko ɓuuri hen hewde ko hendu cheytan so naati ema boyata kono ñuuƴi jahata e nder ɓandu ma ni wadde ɗum noon so tawi jomum ari ema labuɗo mbaɗa listihar so tawi a waɗi banggal tabiya a yiyani a naati to banggal nujum a yiyani a naati to banggal haal ɗeɗo gueɗe tati kala nde natɗa e neɗɗo o tan wodat fannu to jiiɗa banggue o par ce que cheyɗan so naati ma yiiɗi bonnude arsigue ma walla aɗa jogui jikku moƴƴo o yiiɗa bonnude jikku o walla aɗa jogui gonka moƴƴa omo yiiɗi bonnude gonka o joni noon so tawi a ƴeewi to banggal nujum ton ko banggal arsigue mbaɗa inde makko mbaɗa nujum makko ƴeewa ko jagui ƴeewa hol caɗele gonɗe nujum o ganda so tawi a yiyani naata banggal haal gonka makko ɗeɗo gueɗe tati kala nde natɗa tan ma wonto tawɗa rafi gonɗo e makko ƴeewa holko rafi o yiiɗi bonnude e nder ɓandu jeyaɗallo so tawi kadi ko hunde nde mbawɗa safrude kalna jomum ɗum ɗo mbeɗa wawi safrude ɗum so tawi ko hunde nde a wawa safrude mbiya neɗɗo o mi wawa safrude eyyi saabu anduɓe mbi nisful ilmu la adri eyyi feccere e gandal ɗum ɗon feccere gandal woni mi anda ɗo annabi sa sallam o wi waman amila bima alima warasahu llahu ilman ma la ya'lam kala gollirɗo ko andi ko tan ma Allah rokke gandal ngal a janggani assalamu aleykum ko noon tigi ko ɗon Amadou Hampate Ba rewi sa andi anda andat sa anda andata
musidɓe fulɓe on nani tigi ko ceerno Alassane Ba haali ho onon tigi yiɗɓe jotodirde makko kettoɗe tigi ngel ɗo noddirguel koye o numéro tigi woni mo heɓete kettoɗemo tigi bindon mo noddon mbawon hebde ceerno Alassane. eyyi jiɗɗo hebdemi foof waɗata ko 77 509 12 42 ko ɗo e Pikine gonmi daiman. eyyi joguiɗo em haaju so ari ɗo ma tawam ɗo so tawi meɗen ɗo mbeɗa heewi yaade e laddeji he kono oɗo dumuna foof mbeɗemi ɗo kala joguiɗo em haaju so noddi kam tan ma heɓam direct heɓata goɗɗo komin heɓata 77 509 12 42 so tawi neɗɗo noddi kam heɓani kam tan yo accu vocal somi ari mami jabtama kono so tawi ko appel aji noon somi ari somi yi appel e téléphone mi noddita eyyi saabu ko noddanma ñalawma ronko hebdon ko a wawi wiide a nodditi yimɓe foof kono neɗɗo nodduɗomo vocal kam aɗa wawi ɗum jabtade so ɓaara heeɗima ɗum eyyi vocal mbeɗa jabto kono appel en absence kam mi nodditta eyyi machallah. ko noon tigi wadde firti oɗo numéro kanko tigi woni WhatsApp makko kanko tigi woni mo heɓirte so tawi omon ɗo e Dakar omon ɗo e Pikine Technopole ko 77 509 12 42 ceerno Alassane Ba Pikine Technopole Allah jarama on jarama.